Nyalande yewtere Dingiral latinde aadi hakkunde fedde andu diini ma e hamme Amadou Ly yubbinama to Fete-Ñebbe ko e nder falde Gudiri wonno ko nyande dewo jeegom juko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati tawa titonde hikka nde ko tarik fulbe e kotki mumen nyalande noon waɗi beydare no feewi hitande fof eɗen jiya ɓeydare hitande fof eɗen jiya hen ɓamtare hitande fof eɗen jiya hen ɓuural hikkane ko peeñdi ko keridi e sifaji peeñɗi ɗi sabu no Allah waɗiranni ko ɓuri hen welde fof conférence o jooɗe hammi Amadou Ly aran en ardi e musidɓe mum ceerno Djalaluddin tawtore eɗen gandi ene waɗi laabi kewɗi o tawtora kono kadi ko ɓuri hen welde ko conférence o waɗe ɗo e nder reedu Ɓunndu ceerno Alaji Amadou ara jooɗo gila fuɗɗode ha wortode woni ceerno Hammet Baba Diallo e miñiraɓe muɗum ɗum ɗo ko keridi hen hade yewtere nde fuɗɗade fodde yimɓe nogas nayo janggoɓe e fedde nde mbawi hollirde mbawka mum e fannuji certuɗi te ɓe cettanama babal to ko reftako kam ko e fannuji janggueteɗi ɗi foof to banggue risala haalama hen andine ma haalama hen lahdari haalama hen sira annabi o haalama hen ko noon tarikh l'islam haalama hen lawol Cheikh Ahmad Tidiane haalama hen e ɗin fannuji deftaɗi andinore salligi ko hen jeeya salligi ko raɓɓinde tarɗe toɗɗare ngam ittude taƴere julde sellata so jomum salligaji tawde ine dañi salligi ine jogui farillaji sunnaji jiɗaɗi e firtoji ine jeeya e teddiniranoɓe nyalande nde Alaji Abou Ndiaye hoorejo galle Daka Media tawtoraɗo yewtere nde waɗi hen ko fayodini ngol kolol jeetaɓiwol noon rewi lawol hayso tawi ha joni fedde nde dañani walloɓe ko ɗum saabi aɓe geeri laamu leydi ndi ha tengti e jagorɗo jangde nde nannata jungo mum e ɗe golle pattam lame